aussi ɓeyɓe yettuɓe sahaji mum jantagol men fewde o saahi ɗo ɗe hannde ko alkamisa 2 novembre 2023 sahi on fewndi ko komin humpita ton ko fewndi ka meɗen guine ɗo kono ko atti komin addanayi on toɓɓeɗe min wawata e tindorde hannde ka toɓɓe jane musiɓɓen attoti yewtugol fi kanuka ndemojoɓeɗe slege on ɗum ɗon haara ko ɓen syndicat ɓe kippuɓe fi jannoɓe l'école ɓen woni kamɓe kadi wonno koɓe hewti hannde ka nokku maɓɓe donkaɓe lanci bogororo nden ɓe naati ɓe waɗi yewtereji wonde ka tigui tigui ɓe faala slege jini ɗiɗi yo jonnodir juuɗe fi moƴƴere jannoɓe l'école ɓen abbacar suma wonani ko weltori ɗum ɗon mera e wertangol non ko ɓuuri eniɗe so tawi ɗo musidɓe hewten kindiyani hewta e ono ko suggeta ɗon kadi sukaɓe woni hannde ko yalti waɗigol manifestation ko molana hollugol mettuɓerde maɓɓe e yimmorde o société wiyeteɗo éliti minigue guinée ɗum ɗon noon ko batte ɓen salade on société ƴettugol sukaɓe ɓen ka hoɗo suggeta e ka société maɓɓe kumpita cewɗe a rewatto e ɗeɗo musidɓe ɗeɗo fo min firta min faran fan sinno min watta e sokeje moon fi yo ɓurtu e famude kumpital saɗi moon ko tooli ka kumpital ɗo ɗe jama e fuɗɗoto yewtugol fi kañum kadi hanki 1 novembre 2023 woni capanɗe duuɓi capanɗe jeegom e joowi ka fi larmi guinée on kañum kadi fuɗɗi awa hannokiɓe wonno on welo welo ñalade maɓɓe e nder ɗum ɗon haare colonel mamadi doumbia wonno ko ƴetti feereji buy e nder ɗo e batte kañum nde ñalade hewtude tawi kañum kadi ɓe waɗi kañum kadi keyeji buy woni darnama e nder o labotani alpha yaya awa nder ɗum wonno kanko aboubacar sidiki camaraɓa kanko ko ministre de la défense wiyeteɗo idi amin woni ko ardi kañum kadi udditugol ɗin nokkeli keyeji udditaɗe ɗon ka labutani kan alpha yaya diallo tonɗe ɓe holli wonde ɓe udditi nokkeli o wiyeteɗo centre néphrologie ɗum ɗon noon e néphrologie émolo jalise ɗum ko tawata wonduɓe ɓen e nenawnare ka ɓooƴe fi jalise maɓɓen ko waɗeteɗon wonde ɓe darnani en ɗum ɗon ka labutani kan alpha yaya tonɗe e nder ɗum idi amin holli wonde ɗon darnama ko militaire ɓe ɓen woni ka ka labutani ɗon ko militaire ɓe woni ñawal kono naafi maɓɓe tum wonde ka leydi min laguine ɗo kala faalaɗo woni militaire woni wona militaire yahay wawa ñawdade waɗa jalise mo ka labutani ɗon ɗum ko tawde colonel mamadi doumbouya daari tawi wona waɗgol o jalise no landade jawle buy e téléma tenti sengoɓe militaire ɓe ɓeɓe wawa wadde ñawde gaago maɓɓe wonduɓe ɗe nawlale e nder ɗon ɓe ƴetti feere darnagol on kañum on nokku ɗon e nder kan alpha ɗum kaka nder kan alpha yaya diallo e nder ɗum ɗo ɓe holli wonde hara o waɗi kadi ton usine moƴƴinowo teniji daditi dari en e hoore ɗum ɗon idi amin holli wonde batte ko usine joƴinaɓe daari e misalji maɓɓe ɗi ɓe moƴƴini wonowa ka ñande 2 octobre feƴƴuɗo ɗo ɗe coñci ko datti dani en ɓonni kon fof ko usine woni ko moƴƴini ɓe daari ɓe tawi modi usine ono wawa huuɓinde kañum kadi fi teniji datti dari en fof ka leydi laguine ɗo ɗe e nder ɗon ɓe holli toon kadi tammum ɗum wonde haara ɓe waɗi nokku ɓe darniga toon kadi kadi e dabutani tawata on ɗon dartai fi fureji ɗin ha ka fureji marete toon ɗe ɓe wiyata e centre médico légal ha o maɗum morgue ɓe darni ɗum ɗon ton e nder ɗo idia min holli wonde awa ko ara ɗum onni fi datiti dari en e fi maɓɓe e kippine ɓe holli noon ɗi nokkeli ɗo wona fi militaire ɓe ɓen tum wona fi datiti dari en tum wonde woni police woni militaire woni wona militaire tawa joomum wattaki teni ɗo hino udditani jama on fo ko ɓurtugol wallitagol militaire ɓe ɓen ha e jama luttuɓe ɓen fo fi kañum kadi si hajoji maƴƴi yani e suga ɗi nokkeli darnaɗi ɗoɗe kumpital sowi ɗo musidɓe yewten fi ɗi slege ji meɗen ɗum ko ɓe syndicat ɓe men kippuɓe dattanugol kañum kadi jannoɓe l'école ɓe hiɗen tini waɗi duuɓi ɓen ɗon ɗiɗo hiɓe seedi awa aboubacar soumano woni e sengo goho awa kañum kadi madame kadiatou bak on ɗon kadi no wontiri e sengo goho kono batte koɓe eɓɓi waɗugol jonnodiral juuɗe ɓe waɗa slege goto koɓe ɓaɗɗini ɗum woni hande e alkamisa ndemojoɓere kañum kadi slege sengo gohoɗe e tam tawde ara o wiyeteɗo aboubacar souma e kañum kadi e wiyeteɗo kan kadi e saleno ha e adrien gami ha ɗimmoɓe maɓɓe buy e tawtawa kiɓɓe ɗum ko kamɓe e ɓe ardinoɓe slege e saayi goɗe tawata neeɓi e muɗen wiyeteɓe oumar tunkara ɓe fof wonno ko hewti ka nokku slege on ɗum gon tooli ɗum donka ka siége maɓɓe ɗon batte ko ɓeyare ɓe holli wonde ko aboubacar souma woni ko sokki baafal ngal wonno koɓe bonni bogorore nden ɓe naati ka nder bureau ji tonɗe e nder ɗum ɓe nder koɓe naati tonɗe wonno koɓe addi yewtereji maɓɓe ɓe holli wonde hande hande e hoore sonko haraɓe nodda wonde ka tigui tigui hande kadi ɓe ala e kulol reedugol hande kadi ɓe ala e naafigi yagal ngal hande kadi ɓe ala e jamfante yagal hande kadi ɓe ala e hoore tewnitare ka tigui tigui ɓe faala slege on yo jonnodir juuɗe ɓe wona slege goto fi moƴƴalgol
kañum be jannoɓe l'école fi nafa jannoɓe l'école ɓen ɓe faala ɓe yo jonnodir juuɗe ɓe wi hande kadi ɓe ala e accurgol e hoore mabɓe ko yewtere tummodiral yewta famodira woni ko ɓe faala e hoore ɗum ɗon hiɓe landiti congrès ɗum ko tummodiral kañum kadi slegue ji ɗin fo woni ɗin ka koɗoli ba woni ɗin ka commune ji ba woni ɗin kañum kadi ka préfecture ji ba fo yo waɗa tummodiral molanagal fi ɓe addugol famotiral ɗo ɗe ɓe holli wonde awa gila ɗo ɗe hara ɓe ƴetta e woni feere fi kañum kadi waɗugol ɗen golle ɗon ɗe Aboubacar Soumao jeyaɗo e slegue goɗe kan kadi o joni ko ƴetti kongol o holli wonde ko wiyeteɗo Abdoulaye Camara jeyaɗo ka USTG e kanko dame Kadiatou Ba jeyaɗo e ndiyamo jobere ndiya saldu slegue wonde ko ɓen woni manipulde jama on wonde ɓen ino faggodiri e ɓe kañum kadi e secrétaire généraux ɓe yuɓɓe ka nder koɗoli men secrétaire généraux ɓen ka intérieur tawata hayɓe ɗuɗa ko ɓe tato wonde secrétaire généraux ɓe tato wawetake suɓede e nder secrétaire généraux ɓe ɓen fo ɓe watta e mabɓe ɓe manipula ɓen ɗon ɓe holla wonde awa ɓe waɗi pargal ɓe heeɓi ɓantalle muɗen wonde ɓe ka syndicat ɓe ɓen ko ɓurɗo ɗuɗude wo ɓulle ɓe arɓe lancingal bafal ɗo ɗe naati yewti konguɗiɗo faala wonde ɓe ɗuɗa hakkude mabɓe kamɓe syndicat ɓen fo ɓe tawtano ɓe ɓen ɓuuri e ɗuɗude secrétaire généraux ɓe tawtan ɓen ɓuuri e ɗuɗude ulle ko kala ɓurɓe e ɗuɗude ka syndicat ɓe ko ɓen ɗon mari ɓantal ko ɓen ɗon mari porgal wonde kanko jabotako ɓe ko o Abdoulaye Camarajo e dame Kadiatou Ba wonde goya sengo slegue wonde ko ɓe woni jiɓutude ɓe fewdo o saye ɗo o holli noon kono kanko ala yewtude wonde ko tuma ɓe yiide ɓe fo ɓe yewti ɓa ko kamɓe mari ɓantal fewdo ɗo ko kamɓe ɓuuri e ɗuɗude wonde ko kamɓe mari konguɗe o hoore ɗum o holli wonde e nder ko ɓe lanci ko bogoronɓe naati ɗum ɗon haray ko mofo mafa ɓe natir haray no sati kamɓe kadi ko ɓe wullitoyo ka ariya fi ɓen ɗon ko lanci kon bafal ngal naati tawata ɓe newnanaka natugol Aboubacar Souma kañum kadi wonno ko yewti ɗi konguɗe ɗoɗe o holli wonde ɓeɗo ari waɗi ko woli ko wolta kon kono ɗum ɗon wona kamɓe wodani ko fi kamɓe koɓe seeɗaɓe e nder syndicat ɓe ɓen fo ko kamɓe ɓe tawtani ɓen ɓuuri e ɗuɗude aw haray ko kamɓe mari porgal fewdo ɗoɗe Aboubacar Souma wonno ko ɓangguini kañum kadi ɗum ɗon jabagol ɓe yawɓe hande lanci bogorom naati fi waɗgol yewtereji holla wonde ɓe faala slegue ɗin ɗiɗi yo jonnodir juuɗe umpital seyɗo musidɓe yewtan fi Modi Sanda ko yata hiɗen tini ko woni ministre kippuɗo fi hoɓɓe men ɓawoɓe ɓen ha siɓɓe men guinen ɓe tooliɓe ɓen kadi leyɗe janane woni kan kadi ko woni ko yiitidi e ñande talata feƴƴuɗo e o kiɓurɗo ka onui kippuɗon telenma golle onui ɗen telen sengo afrique gaɗen kamɓe Abdoulaye Mar Dieye o holli wonde e nder yewtere kanko docteur Modi Sanda ko yaate e kañum ɓe hoɓɓe yurɓe ka oni ɗo ɗe wonde ɓe woni ko manti lagine tawde ɓe fo ko miijoji goto woni ko ɓe mari e nder ɗum Modi Sanda ko yaate holli hen wonde kamɓe Abdoulaye Mar Dieye o holli wonde ka tigui tigui hande hande yewtere nde colonel Mamadou Nguya yewtudunoɗen ka Nations Unies wonde ɗum ko ɓuɗitugol noon ko lampo molanaɗo fi jalbingol leyɗe afrique gaɗe ulle lagine wonayi tumbo e tellama heɓugol ngal ɓantal ɗon ɗe hoore ɗo ɓe holli wonde si yaari noon haray kamɓe ɓe foofi ko moƴƴi haray kamɓe ɓe ɓurti e weltade hoore ɗum ɗon colonel kanko docteur Modi Sanda ko yaate o holli wonde ɗum ɗo woni ko welimo ko fi ɓe jonnodira juuɗe fi ɗum kañum ɗi eɓɓoreji ɗo fo o heɓu ɓantal wonde ko tawde miijoji mabɓe fo ko gotum ɗum ko ɓantal leyɗe afrique gaɗe e nder ɗum sen jirti e yewtugol fi Modi Sanda ko yaate haray ɗon tini batte secrétaire ɓe sous secrétaire ɓe wuroɓe ka oni batte ko tummodiri e docteur Modi Sanda ko yaate ɓen woli fi agenda 2030 ɗum woni ko addi konguɗe buyi e bugodirde e jama e nder ɗum Modi Sanda ko yaate holli wonde si tawi woni oni on no fonti agenda mo ha 2030 wona lagine tun ɗum ɗon daari ko leyɗe afrique ga fo ɗum ɗon daari ɓen ko golleji mabɓe jokki kono e jama on accumi jagol wonde leyɗe adunayankoje ɗen ma leyɗe janane no wawi arde force en waɗgol piiji koye hiɗa ka leydi men ɗo wonde ɗum waɗata wonde kanko koye sous secrétaire ɓe yewtidi e mum colonel Mamadou Mbouya yewtidi kañum kadi e secrétaire on Nations Unies ko wolani on konno ɗon wonde enen ko gonga leyɗe afrique wawata gollude kañum tun heɓa ɓantal ko ɓe ɓe gollide e leyɗe janane ɗen kono noon ɗum jara hollugol wonde awa leyɗe janane ɗen force en waɗgol hay koyen wiɗa koyen golludu mo kala heɓa ko munkum fi leydi men ɗo heɓu ɓantal e hoore teddungal wonde wonafi goɗɗo no wawi forcude lagine waɗgol ko faala wonde ɓen golli ko wallata kon ɗo kono ɓe wolani fi transition e hoore ɗum o holli wonde awa jama o cippin e kañum kadi ɓerɗe mum miijagal awa leyɗe adnankoje no wawi forcude e guine en ɓe ɓen waɗgol ko faala ko wonɗen ko wadde fewdo ɗo fo koye hoore hettare men yoɓe andu lagine ko leydi hettudi indépendance mum wondi wadde no falira golleji mum ɗin e hoore ɗum fi kañum Alpha Condé ko bugguino Modi Sanda ko yaate konguɗe feƴƴuɗe balɗe feƴƴuɗe fi hollugo wonde o Modi Sanda ko yaate no toɗɗi
wonde gouvernement d'union nationale no hani wadde ka men do no moddi o holli wonde kanko mor sanda ko yate e mon e needi moddiri wonde needi makko ni newna namo jaabagol heccudomo alfa konde no heccimo wonde kanko mo andi babbe makko nawli no duubi chapande jetti e go si be wawli goddo so stana woltude baa ben do aw kanko mo hebindi needi o jaabata ko heccudomo wonno ko gantor ni lande de o jaabi kadi mobe men journaliste be ka nokku men kona kredode hospital seydo mo sibe hewten kindiya se yeey kindi hewten suugeta hara hande sukabe ben suugeta woni ko yalti ko molana ka mabbe wadgol manifestation batte berne mabbe ko metti e o society wetedo elite mininga gine dun don non ko tawde o society ali tolike suugeta kono no be hanir non be jabaani jettude be sukabe suugeta ka society mabbe fi golle be holli wonde dun do mettibe batte o mettu berne mabbe ko be wadi kanyum kadi o mettu berne mabbe wonno ko be lanci galle maire jong ha be yebe lanci siège jong ka sous préfecture be lanci dun don fo e der don hakke mer on edimobe mon ko huli be holli wonde ben go dogu yeey ka kan fi be waawi hiwde wonki mbi mabbe ni be woniri ton e der don don préfet on yuna kinde hewti su geta don de fi yotudu gole be sukabe tippina berde mabbe kone der ko be woni ko be mandinane wonde sukabe buy yaltube manifestation woni ko henya e juude ton de me are humputugol ko buri eni de ko feddi su geta hospital semi don yoten fay fi manifestation din hare fay hande alkamsa dubrika kadi wonno ko manifesti dun don non wonno ko be bari lawon gol kambe kadi wono wa mamu kindiya suugeta no wadir non de bar gol lawngol kambe kadi wonno ko be bari hollugol mettu bernde mabbe fi kanyum kadi wonde piji buynom lelli ka mabbe wonde ma kambe be mara laabi be mara ndiyam be mara kuran e hore dum wonkinji mabbe no yebi bandi sonu wosono no yani e mabbe tonde wonde dum do fo lanni ko wonde ko mettitibe ko memmini dum do fo e der kanyum kadi hodudo ton ko sifi wonde ko tawde hankinki kiide motoji nay wujjaka nokku mabbe dubrika donde wonde dum do fo modi ko mettibe ko wadi burbe be yaltugo lo manifestation be holli wonde ko wombe doginde taxi moto tawde wonkinji mabbe din no webi e der dum don hara yesobe ben dubrika wonno ko nodditi be manifestambe be ari be yewtidi e mabbe wutto on hari fuddi tabutude e hore yewtugol fi be majjirabe motoji mudum wonde be ndara e laawi fi berde be do no buttira dum ko wadi ko dubrika hande e alkamsa hospital seydo musibe hara en yewte kanyum kadi fi kanko en artay fi Salum Sousse dun don Salim Sousse ko jeyado e demo jobere RPG arc-en-ciel en yiltitoto ko rakir sedare o do wonno ko landa hande batte ko miji fi kanyum kadi o di election ji sati de kamé don de dubbi wonde e arde e der dun don fi kanyum kadi e wadugol de wote ko halfina ko o ministère de l'administration du territoire et de la décentralisation e der dun Salim Sousse holli wonde seni on awa be ko wakkilanaabe fi yo seni joddene kamen doode tawata ko démocratie fi waddi seni on kameden doode dun ko kippobe fi election ji commission électorale nationale indépendante wonde si hande laamu gum holli wonde ben don be portinte toode vote den halfine ministère de l'administration Salum Sousse holli wonde dun wadata dun hayna ko yewti dante wonde be jabata dun be yewti tanta dun e goddo si election wadate doode aw yobe tinu ko seni on wonata ko organise ko ebbi den wote kaledi lagina doore hospital sami do musibe hewtan labbe se hewti labbe musibe e yewte fi be nenebe sonnabe wetede Essatou Diallo marbe wadubi chapande joy be karama ko mum pi hande fi wonde be toñi be nyanne yagal awa e der dun hande be ko sifaniyam be holli wonde ko hande nyalorma woni ko karama ko mabbe jannobe be alquran nulani be kam mabbe wonde moy be aru batte ko be hewti be darti ko be janna kon fotey be waawi wonde ko ontuma karama ko mabbe yaltini kafa wadi ka dande mabbe inni wo biddo mabbe on hino nawni kambe karama kobbe wonde der ko o nawni kon so o daanike o haala inde be sonnabe yote be Essatou Diallo dode wonde ko o jokki be e der dum o holli wonde si tay woni be nunnal wonde ko hondum wadi si be jokki biddo mabbe wonde be waray be nenebe e der dum nenebe holli wonde kambe fusi be anda ko woni yalde be wata kanyudde biddo karama ko jon sindikka se ndikkata bayna o nyannejo e der dum karama ko jo wonno ko piibe nenebe tampini be ton letti be fatan hollugol wonde wo be ko nyannebe e der dum be ko baytayi jama on nani to yimbe men konto ba be acciti be sonnabe be dogi hoti der don be holli wonde be wulliti be holli be tori yesobbe wonde hennube e juude ko fi dun do ko tonye ni lettede be fawade dun do ko tonye labude posni dun do ko wadi kakasare men labbe ko janno wo alquran woni ko pirini e mo o jannata e alquran sonnaajo mo wadubi chapande joy goddum hospital sey do musibe hewten sigiri yewten ton kadi du daditi dere woni ko jonnodiri juude wallodiri henni banni be jeetato e juude hakkunde di koddoli kintinya balato e setigi ya dun ko wadi ko hanki e der do be holle der be bandi be jeetato woni sonnaajo goto no tawa e mabbe be nangudino be e bulji drogo guluje didi
e labbe e sizo e kanum kadi ciede e piji kanum kadi sanamu e kafaji e pinkaje wonde dum fop nangi dama e be e di nokkeli be holli wonde der dum profession ko etti kongol o holli wonde weltan ko fata daditi deriyan sigire batte be ko fonti e bore fi hugol jama on e keyeji mun den commandant de brigade don ton amadou wuri jallo be holli wonde no be holliranno non jama on sigire wonde be sendai bandi ya ganga e bandi be ben e yaltinebe kasare sigire fewndo do de daditi deriyan no nokkeli sare sigire ne fop wonde be watti hakkil fi hugol jama on e keyeji mun di wonde yo sigire andu wonde be darti fi hugol be nder non commandant on ka cantonde kambe colonel abdoulaye touré be weltani dediti darien be nodditi jama on sigiri wonde wattodo e mabbe kala ko wadi be nodda be donge don be halana be kala ko be yiri bandi be mako be sikkiti ara nay be nenbin kan ko humputugol fi ben don on be wada henya henya wonno ko weltani be holli wonde be wertay fi be procureur on holli wonde be wertay fi be do yeso jama on fo sigiri be anda kambe dediti darien ha e jama on fo do jonnodir juude fi burtugol hiugol jama on sigiri humpital jama jenti be men ko de do kumpete men marno ko men watta e sokeje modon en sayjaroji din kar si tay woni ko dum Allah o moyi wassalam.